donc joni Baba Sadou holno mbaɗaten naam fa pular men o wela yimɓe woɓɓe ɓe wona fulɓe ɓe mbatta hettinade jimi men ɓe mbatta yidde haalde e fulfulde men na wolwude fulfulde men sabu mi e nder haala ma joni mi nani mbiɗa ne jeeɗa wasulum ko ɓe mbi ko ma jima e fulfulde kamɓe ɓe gona fulɓe kono ɓe jiiɗi fulfulde nanogol jimol ngol e fulfulde joni hono mbaɗaten enen fa yimɓe fu jiɗa wargol haalde fulfulde enen ɓe en arta en yiɗa golle amin en yiɗa ɗemgal ngal en jooɗa jambe himɓe to ɓe wi himɓe ɓe himɓe ɓe jooɗi ɓe jambe himɓe himɓe yiɗan amin en faami ɗemgal ngal to en jogi ngal en yiɗi ngal en hokki ngal valeur magal himɓe maran envie nanugo fulfulde nde yotta exemple bana gimol hande miɗo yima miɗo yara ɗabiya gimol pulako ko toye himɓe yiɗi nanugo komi waɗata kay ko tubanko en wori tubankojo America kugal mako fijugo précision o noddi kam o wi Baba Sadou kay wodi gimol ma yimi bani adama gimol ngol weli kam sanne se o hoosi gimol ɗo waɗi programme oɗo fijita batterie be jimol oɗo tokkita gimol man o yerɓaniyam vidéo man to min waɗi golle nde min waɗi golle hande tubanko e ma yiɗi nani to en ɓeddi wo'ingo ɓe ɓeddan yiɗugo donc ni komi wawata wigo amen ha ko yarata ɗemgal amin yeeso beele joni aɗa wawi yimande min hayso jimol daɓɓol tan joni to joɗiɗa ɗo Baba Sadou jimol ma daɓɓol tan ngol juuta sanne bawgol wallude amen e weltade oɗo sadio dariraɓe yalla miɗo hota leydi baño suudu Baba on andi ngol gimol gimol village am mi waɗi ok wuro mon no mbiya saare voilà wuro amin miɗo hota baño suudu Baba hande ka ha leydi baño wodi ko ɓe wiyata hymne national ngol on warti hymne national so neɗɗo wurti wi derɗiraɓe yalla miɗo hota ko mawɗo ko ɓiɗɗo debbo gorko ko ɗum moye ha lesdi baño o répondan ko woni yeeso toon miɗo hota leydi baño suudu Baba très bien voilà donc ɗum noon ha joni mbiɗa yiiɗi ɓeyden saabu aɗa andi hokkata leñol e yiɗede tigui tigui e ko haali ɗum mbiɗa ko valorisé ɗemgal hono ɗemgal ngal waɗe valorisé ngal teddine sanne donc joni holko mbiyata anduɓe meɗen kañum e alɗuɓe joom en jawdi ɗume ɓe mbawi waɗugo ɗume ɓe kaani waɗugo fa ɗemgal ngal yimɓe fo jiɗa ngal kuccana ngal kañum e yimoɓe fo ha yimoɓe e rôle mumen won ɗo holɗum kanɗon wadde fa yimɓeɓe fo jiɗa ɗemgal ngal ɓe kuccana ngal jaati ɗo kana question man en répondu jotta eyyo na question man e saali eyyi saali o e répondi kono eɗen jiiɗi warta e hen hono joom en jawɗele ɓe hono ɓe gaɗata kamɓe fa ɗemgal waɗa valeur ɗume ɓe guittan ceede na ɓe mbaɗan ɗume goɗɗum la question est très important mi meeɗi nanugo ɓe haali gotkami ɗo mandi mi yejjitayi ɓe wi haani jawmiɓe jawle e fulɓe ñiɓa école ji ɓe ñiɓa école nder lesɗe fulɓe fof hande a yi ende jogui saɗirma a tawa fulfulde Mali ɗo mari différence ende Sénégal fulfulde Mauritanie ɗo mari différence ende Burkina Cameroun ɗo mari différence e Nigéria to ɓe ñiɓi école ji fulfulde e jangne wartan ko toye pullo haali pullo bandirawo ma ko faman to fulfulde ɗo warti ɗemgal gotal saɗele timmi wona bo ngal ɗo jangge to mi meeɗi nanugo ɓe wolwi haala man ha tabbital ɓe wi hani école ji ñiɓe c'est un
très bonne idée to ɗum gaɗi ɗum nafan fulfulde fooɗan bo himɓe ɓe wona fulɓe fuu yiɗa ɗemgal man e bo janga ɗemgal man ngam en hosa exemple tubanko ɗo janga fulfulde ɓeɗo janga fulfulde to amma to tubanko jangi fulfulde laggine ko fulfulde Mali ko Gambia o wawata o fama fulfulde Cameroun to tubanko yahi jangi fulfulde Cameroun warti famata fulfulde Mali amma to fulfulde warti ɗemgal gotal ɗum famota tan wala saɗirma ni kadi to mi yetti sabu no mbiɗa ni gonga jaati min hoore mi jangini tubakoɓe hewɓe ok kono mbeɗe miiji e oɗo wakkati eɗen jogui caɗele woni ɗemgal so wala golle fuu ngal heewani wadde valorisé sabu sen daari e nder leyɗe tubako en leydi tubako fuu ɗemgal mum waɗi ɗemgal gotal ɗemgal mum ɓe mbaɗi ɓe mawnini non sabu hay ɗo e Mali aɗa andi ɗemɗe ana ɗo faahi fulfulde gonga ɗe jiida ɗum ko ɓilla mawka woni ɗo gonga kono fa joni en gartan e wasiya mi aɗa faama wasiya hono wasiyade fulɓe ɗumen mbasiytoɗa fulɓe tigi hannde koɓe gaɗata ngam ɗemgal fulfulde ngal wasa maayde na mi anda mbiyata ngal maaya na wata na hono mi anda fuu gotel min wawi min wiya maaya min wawi min wiya wata gotel wasiya komi wasata bandiraɓe am ɗum min fuɗɗiri programme noon jaati en yiɗa ɗemgal amin ngal en haalana ngal ɓiɓɓe amin hakkunde amin en haala pular ɗum yarata ɗemgal ngal yeeso amma to en yiɗa ngal en ɗo laara ɗemgal ngal bana ɗum ɗemgal mamiraɓe amin enen kam en mawni hande en feeri en nasti jamanu français tan giɗɗen e anglais tan giɗɗen ɗemɗe himɓe giɗɗen pular ngal watan complétement parce que exemple ñande feere ɓe invité am e télévision ha Nigeria on m'a posé la même question ha ville ɓe invité am ɗo ville man ɗo wiye Gombe mi wi mi laari goɗɗum e Gombe tous les anciens là tous les parents là ils parlent peul mais leurs enfants ne comprennent pas ɓe ko seeɗa ɓe nanata nde ɓe nanata ɗo ɓe fulɓe noyi ɓiɓɓe maɓɓe tammina kamɓe maɓɓe nanata noyi ɓiɓɓe maɓɓe tamminanirgo nayi ɗum probléme ɓe jogui to mawɓe lesdi Gombe fof ɗo haala fulfulde amma 70% ɓiɓɓe maɓɓe hande haalata fulfulde ɗemgal ngal ɗo dow lawol majjugo to mawɓe ɓe dilli moye lorata ekkitina ɓiɓɓe ɓe fulfulde ɗo probléme mawɗum ko en jogui Afrique partout donc en lorte ɓaawo en valorise ɗemgal amin en yarangal yeeso sabu ko kalɗa ko ɗum goonga e leydi Mali ɗo e hoore mum ɓilla mawka ɓuri wonde ko e gelle ci e mawɗe ok e ley ci e mawɗe ɗe ko ɗo woni to Pulaar maayi ɓuri ɗuɗgol amma ley broussage ɗi fuu fulfulde no haale no wowle joni holko mbiyata e gure mawɗe fulɓe wonɓe gure mawɗe ɗe holko mbiyataɓe kamɓe yoppuɓe ɗemgal maɓɓe kadi ko ɓuri hulɓinade fuu tawa ko neɗɗo immiɗo tan ladde wari o wona neɗɗo konnoɗo ley ngenndi ndi de ko neɗɗo gimmiɗo ladde wari kanko wowlanta ɓiɓɓe makko jibinaɓe ley ngenndi ɗo babarankore ɗum mbiyataɓe yimɓe ɗum wela nanede ɗum wela nanede sanne bandiraɓe même message mi lortani on ko a heeɓi e aduna fof no a jooɗir nder gure fof jogu ɗemgal ngal jogu ngal ɓiɓɓe ma bo joga ngal ayi ɗum jurum ɗum to ɓiya majjiri ɗemgal en ɗo yiɗi ɓiɓɓe amin ay nde en yiɗi ɓe en andi ɓe fulɓe en ɗo yiɗi bo leñol ngol hani en no ɓiɓɓe amin ɗo en jongna ɓe fulfulde nde ɓe haala nde no hani ngam a jooɗi nder wuro an a jangi français ko aɗo mari bureau ma c'est pas normal a yejjita ɗemgal ngal a mussini c'est pas normal en wi
ɗemɗe hande bana bambarankore bana wolof en wawan ena haalande ha yasi se ɗum langue national kay ko ɓe sukki noppi ma a wawan anana bambarankore ɗum langue national mais fulfulde amin nde ta en yoppede tade majje en haalane ɓiɓɓe amin jemma e nangue mi haldi be goɗɗo e Mali ɗo o wiyam kanko il est toujours occupé oɗon bureau e debbo mako kayum mawninta ɓikkon kayum wolwinta ɓikkon bambarankore mi wi yo an a wawan ngam ɓikkon maka no a woniri occupé fuu a yidan ɓe ɓikkon ma haalan ɓe fulfulde ɓinguel maka to a haalanimo fulfulde o nanan o nanan laɓɗum tal en joguite ɗemgal ngal useni mon bandiraɓe